on jettama sarne bandirabe fulbe teddube hande kadi min garti e dow ko laati toɓɓere meɗen wonna illa sire paraku ɗo kam woni nder wangarde meɗen mawne mbiyeteɗe paraku nder ɗon noon hande laati puɗɗeten yewtere meɗen ɗo hande kadi e dow dottijo meɗen teddiniɗo mawɗo mo Allah teddini oɗo mbiyamum Alpha Boubou Sadou Sow. Min on woddi fa hande kadi e dow kam woni toɓɓere meɗen ɗiɗawre ne ɗon ene min jondoto to mi silmi de boka salamu alaykum. Wa alaykum salam. To noy tampiri? Ene ma e tampiri. Noy leydi beeda? Bas, wa alaykum salam. To woni salam. A jappama. Sami. To woni. En gattama haala pulaku mum fa hande ngam tunda keña ko dow yewtere meɗen gadden fa hande a wi heddi ɗo hani tawe fa hande ko pulaku mum firtante keɓe duppanɓe fa hande towlaji tariki pulaku mum ƴuuda muɗum to woni to pulaku mum ƴuwi ɗum e woni tampereji caɗelɗe ɗo hande pulaku mum ronni. To en puɗɗa e ɗo ko laati to wiyama pullo hono moe wiya pullo moe wiyete pullo e ko adi fof bandiraɓe onon kala mi salmini on mi yetti on mi ñaganima on Allah jam alhamdulillahi rabbil alamin. Allah immademi e nder leydi Mali somi naata ɗo e nder ndiɗo leydi hande ɓamde Gana arde Togo ɓamde Togo arde ɗo e leydi Benin. Wallahi mi yi hen pulaku kono leydi meɗen Mali Sénégal Mauritanie ana manki yultodirde e pulaku gongu ga ɓamde Togo yettade Gana ɓamde Gana artude Togo yettade Benin. Ana hani pulaku o yitodira pulaku o jokkodira pulaku o nangodira beele ɓeydoɗen heɓde doole e abi holko saabi ɗum leñol meɗen tampi. Ko jimmi wiide fulɓe hande yo fulɓe gandu hanki pulaku hanki seɓi pulaku hande pulaku hanki jogi ko ɗemgal gotal pular ngal woni ngal pulaku haalano hande pulaku hanki ɓe karmini harameji jeeɗiɗi fay leñol gotol harminani karameji jeeɗiɗi ɗi so wona fulɓe karmeji jeeɗiɗi ɗi mbawon faamu goɗi ko pullo wi haram mi wofata Allah pullo wi haram mi feɗata pullo wi haram mi wonata bakiɗu pullo wi haram mi dogata ɗum woni mi hulata pullo wi haram mi haalata ko mi waɗata pullo wi haram min kala ko dañni e aduna ko min e ballam ɗum e ndendi pullo wi haram mi ñamata ƴiƴam pullo bandam e aduna kono est ce que ɗum ana hedde e pulaku hande ala ɗum hedda e jimmi wiide fulɓe hande a tawat ɓiɓɓe fulɓe ana jooɗi ana jolde ɓi bamaranke naaɓi jolfo naaɓi kaaɗo tawa ko gooto ɓiɓɓe fulɓe ɓe tawa ko ɗiɗo walla tato eɓe gacci ɗemgal ɓe moyndigal eɓe kaala ɗemgal moɓe gonde e muɗum o ɗum ana wayno salade bamum jingana bamum mo wondi o jon kay to neɗɗo jaɓanno wiye wayla bamum etta baba goɗɗo wara ronno merci ko ɗum saabi mi yiɗi hande ɓamde nokku ɗo jeeyami ɗo ɗum woni leydi Mali sa ɓami capital Mali ngal hande ayo kay yettade deuxiéme capital Mali banque fof ɗe jiiɗa hen a tawan fulɓe jeeya a tawan leñol gongol jeeyi ko wona fulɓe géra fof mo jiiɗa e nder hôpital a tawan fulɓe jeeya ko géra ɗemgal gongal ko wona pullo e kala hande maɗo wawi wiide nokku mawɗo mo ana fota gollede golle nafeoje a tawan pullo ala ɗon genal ko ɗum saabi so pullo are banque o tampan ndewo fewnuɗo haaju makko so pullo are hôpital o tampan ndewo fewnuɗo haaju makko so pullo ari ɗo
hayno kayitaji nasete pullo o tampano dow heɓa kayitaji makko. Holko saabi ɗum fulɓe wonɓe toon ɓe natti yidde wiyeede ko fulɓe batohol ɗum so ngalooba majji wiye ko pullo nawi, so mbeewa naji majji wiye ko pullo nawi, so puccu majji wiye ko pullo nawi, so tawi nagge majji wiye ko pullo nawi. Wonko tawa e hoore fulɓe ko ɗum saabi ko heddi kol kala ƴeftaa ñeppaa e dow koye fulɓe. So wonaa ɗum e fuɗɗoode meeɗen hecci hanki mi haalii mbiimi leñol kala fulɓe ɓuri batowol ɗum. Kono so tawaama fulɓe duttiima caggal bayiino kaalmi jooni ni a tawan hayso fulɓe ɓurnoo ko kamɓe ngonti caggal. Daga noon fulɓe ana kaani artirde haqqillaaji e koye maɓɓe ɓe ngalna ko ɓe ngollata ko, sabu mi haalni on pullo fenataa, pullo jinataa, pullo halata ko waɗataa, pullo hulataa, pullo fittataa aani Allah, pullo humɓe fuu dañi adoo kam e banum ɗum leydi ɗum fulɓe hakki mbiimi. Hannde fulɓe naaturu fulɓe tampinii pulaagu o, sabu ɗemngal pulaagu ngal e majjude woni so ɓooyi ngal latat haaleede. Fulɓe nana mbaree jama ila ñalawma, holto njiiɗon pullo immii darii an haala hay nok amma pulaagu e tampa finne fof e woni e dow caɗeele ɗee. A wiyan maa hinde pullo walaa hooreejo pullo wala kono ene haawi kam noon, sabu ana jogii fulɓe hannde joom jawɗeele en faa aduna o fuu ana darii ana yeeɗo pulaagu o no way heewde jawdi ni. Kono noon so bonande waɗee fulɓe kamɓe ɓe naattan ɓe mbayro ɓe ngaraa fulɓe ni. So a yeeyii kamɓe ɗum maa yii pullo ko jogii ko a yiyataa jogiiɗo hono muɗum e aduna so wonaa pullo Cameroun sanne. So a naatii leydi Nigéria maa yii ko pullo jogii ko a yiyataa jogiiɗo ɗum e adunaare hee so wonaa pullo. Ayyo so a naatii leydi Sénégal ndii noon mbayi, so a naatii leydi Mali ndii noon mbayi, ɗo e penee mi yiyii ɗum to leydi Gana mi yiyii ɗum. Kono noon fulɓe nana mbaree jama ñalawma hay gooto haaki. Minen ngimmoo miɗen njaha e pulaagu jamma ilaa ñalawma batti hol ɗum haa pulaagu o nanngondira, haa pulaagu o yiitondira, haa pulaagu o anndondira. Ka miin hoore ngandumi ko ɓammi immanaade pulaagu e ñalawma hannde ana wona duuɓi capanɗe nayi. Duuɓi capanɗe nayi, duuɓi capanɗe nayi hannde mbiɗa yaara e duuɓi capanɗe jeegom e duuɓi joyi ille mbiɗa yaara e duuɓi noogas joyi mbiɗa darani e pulaagu. Kala no njiɗmi mi miɗi dewana pulaagu wonaa Paris, wonaa Espagne, wonaa Allemand, wonaa Canada, wonaa nokku goɗɗo ɗum njiɗminoomi miɗi dewana pulaagu fof. A tawat e poosam gittan mi jawdi am nde so mi waɗa bii am mi dewana pulaagu pour yidde biide yo pulaagu ho. Pullo waawaa daraade mbiya kam Alpha Boubou Saoudou mi ittii biye mi hokkiima yaa jokkondir leñol fulɓe o pullo waɗa so e samme gilba ma so waɗaa mi waɗi jinngam e poosam tagdi biya am de sujaa. Miɗo jogii sehilaaɗo gooto noon o, miɗo jogii sehilaaɗo gooto omo e ndeer leydi Mali omo wiyee sooto o batte cehilaagal e ñeeñaagu hakkundeɓe muɗum laabi jeeɗiɗi omo nawa kam bari laabi jeeɗiɗi omo itta biya omo wiya kam nda batte ka sehlam yaa bari wonaa hala pulaagu min kaalata ɗum ka cehilaagal hakkundeɓe makko. Kaa so mi immaniima pulaagu kay ɗum ka hoora hannde e dow jiiɗe maaɗa ano laatiiɓe mi wiya woɓɓe wii bambaaɓe ma woɓɓe wii ano ñeemɓe ɓee
Bambaro et labo et pullo pour camper dit du ma et baba. Meneka m'embête bambaro et pullo. Pour que labo dit que pullo samba bambaro demba. Et dit du ma et baba. Labo au bon et dit que samba du au bambaro. Pullo demba. Labo dit que pullo samba bambaro demba. Bambaro yewon demba diko woni labbo samba do won be jid inna goto abba goto nde dum ko addi dum ko mabu e suudu paade kam an kodda kam an kaalta alhamdulillah rabbil alamin allah sakkebe ngari tawa batti hollum kambe pewnanno paade ko fulbe ko bonno to hadde fulbe giye juwa dum ladde na gernie juwa dum ladde na heba fado so nangi mudum majji ko dasde mabube ana wadi didi didi mabube sanyobe ana ton mabube astinobe ana ton mabube sanyobe be tanyan geseji ndokka fulbe yomba muteji borno et c'est un gassage de nos carrefours et on va dire cadeau. Ma boube, vous avez un peu de bien, ma boube, sur le parti. Mais est-ce qu'il y a un peu de bureau, mami, ben carla, tout le foule de bien. Ma boube, pâtier et guette, nez. Ma boube, sur le parti, n'entend. Ma boube, seigneur, ben n'entend. Ma boube, ciao, ben n'entend. Ma boube djawam ben nanto de ke djaw be tan gaskita be djaw be tan gaskita anto me se imi sawru djaw be ndu ma boube fuf djaw be ngadi askinte sabu ma boube djaw be kan djiti sakke be nanto lawbe nanto lawbe woni sahobe ledde sopobe ledde be jeh be mbada birdude ko fulbe birdi naabe mbada le ko rewbe fulbe yabori ko samaisu mo be lawbe afami ayo e ko bana dum don ko wambaabe be mbimi ne yalti ngoni hodo ana jawta fulbe ka kambe fulbe jidi ma e ba de wono pullo ana anyi yewende bambado o kanyum togos o kanyum yeyi sehuyi leggal mudum hokki labbo sehi leggal ngal haddi hen boggi mudum ala hoto da fulbe ne mabube waylube batti wakki de jamdi de ana mbada kangere be fulbe be ana mbada e nopi mudum en afame de ana pewna fetelaji ala biye kabo sundende fetel tuba hewani den ko nokka lowo woni hen waylude ana pewno ɗum waylude matti wattude worɓe sagataɓe ayo kamen kaddinta worɓe fulɓe nokke gay na nokke bey na nokke baali ɓe jaadi oɗo fannu ñande jettore jeenayi ɗe goto fuu ana jogi jettore wodi sanne nani seɗɗa go ndo ko laati taariki to kamɓe laati ɓe ñeeɓe meɗen ɓe ƴuuɓe ɗo woni bambaɗe meɗen moɓɓe dow annditirta nonnoon hannde ten daari e dow pulaku mum'en e ikke laawol ba walano ngol ɗo neɗɗo heɓata laato tawe durooɓe remooɓe ɓen ɓe joddo jam e moƴƴere hanki fulɓe hanki sagataɓe fulɓe hanki ana mofto sirlu sanne pulaako ana reeni
worbe mobbe fulbe ana jogi hakkillaaji faw jadde pulaagu to pulaagu foti rewde faa pulaagu hanki so fulbe ndendi do pinni njooɗi ɓe mbi eɗen gegge subaka janngo nayi meɗen e baali meɗen e beyi meɗen e rewɓe meɗen e gertooɗe meɗen janngo sen pini en ndawan fay gooto tinata so on appoli ɗum sirlaako fulɓe noddetee ko sagataaɓe fulɓe yime sagata goɗaaɗo yime sagata jaalaaɗo yime sagata ɓuurhuno yimi sagata arɗo yime sagata pereejo yime hanke leƴƴi fulɓe ɗi fof caɓata e joyɗi ɗe pulongol fof fatima sagataaɓe ɓe so nodda pullo boɗa ɗo o wiye min nelma e arɗo boɗa anndinaama subaka janngo so tawi fini ko alkama sago o lewru pulago a pullo uururo sagata pullo uururo o nele e uurulɓe ayyo yaa yehi mbiya arɗo uurulɓe o mawɗo maɓɓe o janngo so allah subahanahu wa taala o jaɓi gene go sagata leñol kala ana nele e arɗo leñol ngo ɓe kaaltirde ɗum e jammaago o ɓe nanndira e ɗum ɗum woni ɓe sagataaɓe fulɓe ngollata ɓe kaalanta ɗum ha fay gooto so wona e jinnaaɓe maɓɓe ɓe kaaldata so pulaago fini subaka janngo eggal tawa hay gooto yiɗaade koye sabu ɗum sirlu hakkunde fulɓe no ka hannde a yiyan pullo ana jooɗi fulɓe mbata so ɓe ngayni jooɗi jooɗi o fiɗɗa wuti makko o haalno e ɓale ɓe woɓɓe ko wona pulɓe o jabfi ɓe leñol makko haala kaɓe gadde e dow leñol no watta to ko tawi tawte kamɓe ɗum ɓe deeno e jam kanko o etta haala kan o yarana leƴƴi koɗi ɗum o yarana leƴƴi goɗɗi leƴƴi ɗi mbaawa naamnaade mo keɓi cuusal mbaawa naamnaade mo yalla holno leñol maangol ɗum woni ko saaminta pulaaku ɗum hannde ɗum woni ko wari en ɗino yaladi mi haalninoma e kase meɓen ɗo o yaladi jaƴƴi saɗiki sagre bollol maaka ma o wii pullo ana resa pullo batti holɗum haa sirlu mum waawa suuɗaade nde tawno pullo ana hersa saaftude sirlu pullo banndu hanki mbimi wona hannde hannde kay ɗum pulaago ñaaƴirtan ko ɗum saabi hannde pulaago ana mona sanne sabu kala ko ngadduɗen hakkude meɗen a tawan ɓaleeɓe ɓe ana ɓuri en anndude ɗum hakkude meɗen sabu goto fof ana jam fof kam ngam eɓe anni no goyriɗe ɓe anni semme meɗe ɓe anni noye hannde e suudu baaba no woɗini nani bo keñal to wiyaluma suudu baaba neɗɗo fof mbaɗa heɓata naata noon e suudu baaba ngam tunda suudu baaba ngol emo jokkontiri egol e jogonte ɓe tamontiri ayi hammadi ahdam mi yettuma sanne e dow darde ma e pulaago ka sa ƴiimi aan e hoore darde ndariɗa hannde e pulaago ngo ngu ana famɗi leñol gonngol ɓale daroliɗo holon daroliɗa e pulaago ɓe daroliɓe noon e leñol muɗum kono noon moɗe waawi wiide heddiiɓe ɓe wune moɓe dañi o aana suwa dañde on ngune taw batte holɗum e pulaago moɗe waawi wiide ana teddi eɓe metti ittude ɗo ɓe ngoni ɗo ɓe mbaɗee ɗo ɓe ngalaa ɗo pullo ana tiiɗi hoore sanne pullo so wonaa ko yiɗi ko alaa ko waɗa ɗum ana woni huunde mawnde ko tampini men so wonaa ɗum adam enen dogooɓe e fulɓe yo kawruɓe pulaago foti tukkinde ko e muɗum en so ndaara pulaago foti uddidde doppi muɗum so heɗo sabu sonndu fuu njiiɗaa e aduna sonndu ko diwata ko kala ngel njiiɗaa e aduna manata ko ɗo seeɗa noon neɗɗo fof mo njiiɗaa e aduna doganta ko leñol mum yo few ay hanki laaminooma ɓe mbi hamboɗeejo laaminooma enen pop en nanii laamu hamboɗeejo holno waano e fulɓe hamboɗeejo fenataa hamboɗeejo jinataa hamboɗeejo firtataa aadi allah hamboɗeejo wonaa bakii ɗum
hampodeejo kala ko aadani e aduna Allah o o waɗi faa yimɓe jiɓi. Ko ɗum saabi maaɓuɓe walla wambaaɓe ana mbiya so ƴiwoonde ƴiwni e waktu makko asaman saayata toɗan. So ɓinngel pullo jibinaama e laamu makko hee ɓinngel pullo ngel daɗan fay gooto mayrata cukaako e laamu makko. O meeɗa waynaade galle makko omo yaha. O yehi o heddi ladde o waasi artude sabu ndeenaago joomiraaɗo foti mawde e pullo ngo, sabu pullo o waɗataako mbaɗaten jooni ko. Ko ɗum saabi enen hannde cukalen men nana mbaree, e ɗum saabi ñalowma hannde en ɗana mbaasne jawɗele men nana tette. Ɗum saabi en ndewaama haa e ñalowma hannde o ɗemngal man ngal nana majjire. Kaa fulɓe ana jooɗi ana mbaaɗa fay gooto jimmi wiide Adama ko fulɓe il faut tinni, fulɓe il faut tinni. Wonɗo jawdi wonata tawa neɗɗo ko alaa ɗo. A yiiminanii mawɗo o wii so tawii bey pullo njofii, baali pullo njofii, nayi pullo njofii, bey pullo njofii, yo taw hakkille makko njofii. So hakkille o jofaani fay kundi jofaa. Miɗi yawi e dow ko ndogatmi e Sarama duniya keddo gurdama o ko maɗe yawi haa hannde ɗo pulaagu yahrata ɗo, sabu miɗi jogii kulol janngo sukaaɓe ɓee. So tawii minen jamaanu amen o ɓenni sukaaɓe arooɓe caggal amen ɓee holo jogol gurdude ara ɗo. Miɗen ndoga yo pulaagu ngun nanngondir gila miɗen nguuri, yo pulaagu ngu feewnu huunde gila miɗen nguuri, yo pulaagu ngu joga garanti gila miɗen nguuri, sabu hay gooto annda janngo holko jogori jaɓɓe. Leñol men ana welsindii ɗemngal mun, leñol men ana welsindii banndum en, leñol men ana welsindii jawkal mun, leñol men hay huunde alaa ko jarani ɗum e leñol. Ko ɗum saabi hannde en natti huleede, en natti herseede, en natti ittaneede geɗal. Kono hanki gelaaji hon boɗeejo bongowel sama yera koƴe gay simmboo Mamoudou mbuldi ɗum kaasu mum Seyko Abba Seydou Hamm Diaɗi giɗaaɗo Ama Sampoolel en ayo kay e ko wayno Goumalel sama Jama Dialalo en, ko wayno Oumarowel sama Donde Yettuma geɗal soogi bubu ko Malick Gomel Diomti yaalo. Walla eɓe ngittani fulɓe geɗal leɗɗi aduna ɗi fof ana ngittani fulɓe geɗal sabu ngoraago maɓɓe. Hannde noon nde wonno leñol ngol seydiimaante. So maabo haali ayo goɗɗo hersataa daraade wiya maabo fota haalde. So maabo haalaade ko fulɓe ngoni hol kaala o ko fulɓe ngoni. Hannde pulaagu naanni polotigaagal e nder pulaagu. Ko ɗum saabi hanki wonnoo pulaagu tan ko goonga, wonnoo pulaagu tan ko njurum, wonnoo pulaagu tan ko jiɗondiral. Hannde wontii laamu tuubaaku hannde. Ko ɗum saabi pulaagu oo ana tampi sanne ada Allah hoynuma. Gonga e dow ko laati hannde yewtere meeɗen ne, toɓɓere meeɗen ne, en ɗo woni tomin daranto on ngam majjumi e lambo fa hannde noy ɗum e kanko dottijo meɗen tedduɗo mo Allah teddini kanko alfa e Boubou Saoudou Sow o holla en fa hannde anen o mbaato memika o memi ɗon o wii joni hannde illa eɓe buuri no wartato ko tawe pulaagu mum to tawre caɗele garooje dow anen laate ɓiɓɓe fulɓe hannde ummoytooɓe ɗume woni ko ɓe accanta en anen donndon ni ɗo ni en laattooni jaango meɗen keɓen paamen ɗume wonno pullo ɗuude meɗen faa jinnganen jogoɗe suudu baaba mum ina to seɗɗa gon ɗume noon e lantaaen pulaagu. Goonga ko adi kala min alfaami yettii an sana, sabu wonko Allah hawridini kam e jamaanu mum gonɗo e muuɗum. Wallahi wonaa fulɓe fuu njaadi wuro nayi. Kaa hannde fulɓe ɓe mballataa pulaagu ɓuri heewde e fulɓe walla pulaagu ɗum ana jeya e jamba e leñol. Ngiten ɗum hakkunde men, mballondiren hakkunde men, nanngondiren hakkunde men, njurmondiren hakkunde men, mbayen no leƴƴi goɗɗi ɗii mbayi ni faa ɓurtoɗen mbaade no leƴƴi ɗii mbayi ni no mbaanoɗe hanki. Hanki
ko wodi kala biye pullo ko yodi kala biye pullo ko moddi kala biye pullo ko suusi kala biye pullo hande sa hali hala pullo be bima e modon matona pullo ko ni be matona pullo ko bamo jawdi janandi matona pullo ko pedawo matona pullo ko ni matona pullo ko ni ndaka non yertere wotere bonde so wattama e der gerte ana bonde gerte ko wona dum ko Allah holli kam fulbe ko nanmi de do leydele ko ngadi mi jippade pullo do ko nokku biete do togo woni galle Abdullah Tongo Bari inde makko natirbe leydi togo mure galle mawni ko Ibrahima Tongo Bari tawmi pulago ana sanya e galle he sanni wallahi pulago ana do mi benni don mi fay akra leydi gana mi tabi ton pullo dum woni Muhammadun Ibrahima docteur Sidibe tawmi pulago ana sanya e galle ko pullo o sanni kono non mi raftan hen mi tabi ton gardiɗo pulago mo pulago sañani e mum san ɗum woni président capital pulago leydi gana ayo omo yiɗi pulago o wi ko ɗum addanimo pulago kono o yiɗa tosan pulago o yiɗa fina tawa pulago ɗum noon minen min jaɓata wiyede on ana yiɗi fulɓe ayi mi haalanma hannde 2018 gimmi mi pari nattude leydi Mali batte hollum batte no fulɓe ɓe batte ni mi natti waw ɗum mujje mi rendini pulago pari ɓe ndendini 1,200,000 ɓe guitti sappo e go'o koli comci ɗum kammi e pulago pari ko ɗum gaddumi leydi Mali nawmi mbamme e juuɗe refugé en gaddumi ɗum ko tabital pulago mari leydi ndi fuuji mi ruttima mi haɓe pulago nder leydi Mali kala pullo ciiɓotoɗo ƴiƴam fulɓe min e gurdamam mami haaltu ha aduna o kala kala saabu ko ɓuuri kala min pullo ɓuura ɓuranimi ɗin mi waɗi feere tabital pulago Mali firtima mi haala fa aduna ona tabital pulago Mali kesal jooɗi debbo pullo goto nana jooɗi Bruxelles ana wiye Diallo Houleye Mamadou ko taɗum juuta sile wuuri yenata gaɓono Bosoyaɓe debbo pullo mon fo oɗa kelle hakkude fiñede o nde noddumomi kala mom mo wi kam alpha kalis ana woodi ga ennam ko fii saabi Allah miɗen mballa pullago mbimi ɗum no wat feere mballa pullago ga ennam nde woni ndeɓe mbaɗi débloqué 3,800,000 CFA neɗɗo imminama italie wari fa mali waɗi kalis o juuɗe amen ni coode ñamɗe soɓe dokki réfugié mali ɗum waɗi leydi mali ndi fof ala andi ɗum ɓenni mi haalni pulago o neɗɗo fuu mono jooɗo e tabital pulago yo taw jooɗorto e tabital pulago ko wallude fulɓe kono wona wallude gañ neɗɗo fuu mo jooɗota ko ana walla pulago so tawi ko hoore muɗum wallata min alpha boubou sawdi mi haɓata muɗum falleydi ndi ɗum ɗon waɗi hakkude me fulɓe so ɗum ɗon ɓenni wasiya jogiima e fulɓe yo fulɓe kon ayiyan pullo ana jooɗi duuɓi nogas ladde ladde nde ala tettire seeɗa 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 fa yimɓe ngara ngol ngonol galle tawa pullo o jeeya fay e mettre ɗum woni kanne ko tiiɓe elemi ko a ala ɗo nayma jari a ala ɗo nayma goori a ala ɗo nayma jori fay an hoore ma so ɓooyi ala ɗo mbala gooɓa yo fulɓe pirtu nde ɗon feere nde wona feere ɗum ko hanki wonno wona hande aduna kala no aduna yaari yaaru ɗo sa ware wuro a tawi jow wuro o so wona o ami o hirtotako an kay saɗa yiɗi hirtade amal ndal kirtoɗa aduna on wano hen hanki ni eɗo wayi hande ni jiiɗa ɗum noon mbayenno aduna o wayi hande ni tawwati
man jetti sanne e alfa bo saudu so e bonga e do palati tamine e si en jetti sanne bandabe fulbe ni lammi do e do jahangal nan e jom suudu mada gonduda e de kan goto min tabi bangi mo mi resa mo bene ko ga sanne ayo e ko jom suudu am gondume de wonno baba mon ko halni kam e aduna mo bi kam ade yidi pullo ndimi aha mo bi sa mauni ade si no ko kala do ya hayade jom suudu ndimi baba bato hol mo bi kam so tabi a dardi ma e debbo pullo dow lawol ada halde mun ka mabo mauni dade ma ha yimbe nana ko kalata e debbo pullo ko nganda wona saase yagal kalata e debbo pullo ko ko rewi Allah jokke am kalata mo wi kam ade jilo mbimi gong mo wi kam nokku fu do tawda debbo e gorko ana jogi caɗele aduna darnu ha mbawa ittude caɗele de hakkune mabbe fa be gotto goto ko debbo ma o wawi golludo ko yo gollu ɗum yo mor debbo pullo o ha yoɗa o fuɗan debbo pullo o ha yoɗa o sinka debbo pullo o ha yoɗa mbadda e gorko o fa naw ton debbo pullo o galle gorko ko ɗum saabi min jiɗe gondire oɗo debbo ma ko nokku fo do Allah holli kam caɗele hakkunde debbo e gorko ɓawl ko pullo min dartan gaynude caɗele ayo waɗi sanne min jetti ɓe jetti sanne alfa saoudou bo aussi ɓe jettima sanne fofo e dogguduji fofo ummade fofo ɗum fa hande e dow yidde leñol kol e dow danago pulaku e dow yiɗugo no wattato ko tawi suudu baba jokka fa hande darto tabito non no keña no ɗum wontino ɗum woni hanno hanne ano latiɓe dottiɓe amen ɗum ɗo golle gattonno to eli maɗa tato mum heɓake e dow pulaku mum pulaku mum fo mo jittan hoore maggu pulaku mum fo mo yiitan hoore mum pulaku mum fo kanum dow mo heɓa mo famano e gonga fo e hani ɗum wittowa ɗum tokka keñam ko wiyano ɓi pullo darde pullo wuro pullo suudu baba teddede muɗum en bittanno e dow majjum to Allah jaɓi mi lammi dow e dow haalaji ɗiɗo ɗi jahata ɗi camata ɓolum ɗi natan ɗu ɗi naati e dow noppi hande tawi ɗi naati no watta ko pulaku meɗen mum fo darto min jettirima ɗum fa sanne fa hande ko dogammi ko fo hande ana jogi fulɓe ɓe belaka ko dogamme e dow muɗum ko mari wiya ɓeɗo fulɓe ɓe gartira hakkillaji mabɓe a famide ɗum wona yidde suudu baba saɓe yiɗi suudu bamma so tawi ñeño ma darima ana walla leñol mon yo hawru wallu ñeño o beela Allah walla on onon kala leñol ngol hawru e ko wona ɗum ɗon koko masoytomi fulɓe e nder min jaati keɓe ko jippimi e leyɗele ɗeɗo ko yo mali tin fulɓe ana bene yo Mauritanie tin fulɓe ana bene yo Sénégal tin fulɓe ana bene yo Guinée Bissau tin fulɓe ana bene adunaru ndu kala mo andano fulɓe ana gaa saabu hande min kam mi naati galabal paraku mi yiɗi ko gaccumi mali galabe muɗum ko ɗum tawɓe gaa a faami donc yoɓe tin pulago ana gaa so ɗum ko so ɗum ɗon ɓenni no jaati geɓe jippimi ɓe mbayni so mi dañi pulago ana wayanoɓe mbayni min kam yetta Allah docteur Harouna Sidy Bé o gonmi galle muɗum hande wonko ganduɗa e makko min komi anda e makko min du wonko ganduɓe e makko ka anda e makko o mon ɗo o président haut conseil Mali kala ɓiɗɗo Mali najo nangaɗo ɗo